wallahi Allah Allah walli wawe duwana subhanallahi Allah Allah sidi modi bodwana sidi ma sida Allah Allah sidi modi bodwana wallahi Allah wadi aduna ko yewte Allah Allah walli wawi eduna jengi juri madina Allah Allah sidi madi bodana yayi sudu kaba Allah Allah sidi madi bo yayi ha madina Allah Allah sidi madi bo jengi bamba do modo ali kadana yebra Allah Allah walli wawi eduna dabbo tan tawat juutɓe ina dari so juutɓe ngalano dabbo andetake so jooɗɗo mantama waɗi ɗum ko sofɓe ina e nokku he walla nden yoɗɓe so gandama mbiɗen walla so sofɓe gandama tawat ko yoɗɓe ina e nokku he ɗum noon en beltima nde Allah hokki en wadde ko mbiɗen hen en beltima nde Allah addani en ɓeɗo ɓe ganduɗa ko hoɗɓe meɗen hande ɓe ɗamininoɗen gila nane mi wino goto mabɓe yahata naworani eyi ɗum noon ko hunde fonde wonde lawol no feewi sibu goto e moɗon so ardima regginat so yeehi sawdinat so waɗani ɗum ɗon wambat ɗum noon a addori hen goto ina gasani haɗa hirde nde gasde wooda notiɗo ɗo tawa kadi nooti koye kolle ɗi nde wonde noon an a hoɗani nofru foof a hoɗani nofru foof a yeehe leyɗele kewɗe hande mbiɗen hodduma ndu caggal nde ndu ummi makka ndu ari ɗo henna e nokku o ala e sago ko famɗi ko fof ɓaari wonti aɗa jogiɗo yewtere ko goonga emin mbawno wasde bismadema ɗo nde wonde an ko Allah bismima kono noon ko Allah mo Allah bismi o sa bismaki mo ina wayno a yeddi konngol Allah ko ɗum waɗi mbiɗen kankone en bismotomo dakmitoɗen e hoddu ndu barkinoɗen e ko to ummi to nde wonde eɗen gandi Muhammadou Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam caggal nde o leli faade joni guite ɗe fof ketti koto Makka noppi ɗi ko toon ketti enen kala meɗen pinɗo ina juula huccani galle bamum huccani galle guiɗo muɗum goɗɗo hucci tan ko toon to Kaaba suudu Kaaba to dekete noon en beltanima Allah no feewi sibabude dañde sehilaɓe bandiraɓe Allah hokki ɗumen doole Allah hokki ɗumen coftal Allah hokki ɗumen cuusal e sembe yaade ha toon gaddana en on ɗon barke mbawen murnade hen nde wonde paray sewal ko jari ko gonga joom paray sewal ngal ne andi kono noon ɗuhiɗo henone wasata ko andi hen ko ɗum waɗi eɗen kewi wiide so lekki ɓuranima darde ittantama nangue ko ɗum waɗi so yii tan sa yi koyɗe ina cela e lekki celilani toon mere ma woni eki waɗi kono ñaame walla nden eki waɗi tigui ɗowdi ndi ganduɗa ina nafta yimɓeɓe oɗo noon wona omo woni bambaɗo sinno wonano ɓaari wontini koko ɗo sinno wonano ɗum mi wiyanno tan hande o yettete ko Diallo kono noon en ƴettan mo ba beele bandiraɓe balɗe en ɓe no belto kono noon eɗen gandi so tawi en noddimo ɗo henna wona hammadi wona hande fuɗɗi en noddimo ko wonano ɗo en pawino lefol makko ko wonano ɗo kono hande jiɗɗen ko Fuladu Pakaw Balanta Kunda to sawto meɗen o yettoto e noppi moɗon tawɗon mbawa hettade kettoɗon kadi taw wona Mahamnela e Mamoudou ala ko hoddu jengi bambaɗo segene muɗum sawto muɗum wondude e sognaji ɗi o ɓuuri sohlude hande e oɗo saaha tawana duusi mu mbiɗa sikki to ɗoftaɗo o hulani kono noon saaha foof on ɗon to sawdima mum mo tawta mo jogui softede no fewi no fewi Bokka Balde woni to kaɓirɗe to mbiɗa sikki Fatimata ina heɓli hande ina ara kanumi hoore muɗum de eyyi ɗum noon no mbirum nani tan sa ardinani a sawdinat so goto heedi banggue oɗo heeɗo banggue o ga kono noon wonno mbinoɗami a wino so Maymuna natani tan ina wayno hirde nde welata joom baño o natani de hirde nde welta hande ina wayno Allah newni suddiɓeɓe ɗiɗo ɓe gaari ɓe ɗoftaten hirde nde no hannirta nenna Fuladu Pakaw Balanta Kunda mbiɗa yiiɗi uddi toon noppi moon no hannirta nenna calmodiron e gorko bambaɗo o nde wonde mbimi hay sinno wonano heegue ɓohe ina ñaame ko ɗum waɗi
ɓaari en garti ɗo en garti e nde ɗo yewtere e ngal ɗo dingiral welemma alaa e sago en dokkat banndiraaɗo o salmodira e banndu men to baŋnge hoddu ɓaari wonti rewɓe ɓe jottaaki taw mbiɗa anndi alaa ko gasata taw ko noon worɓe ɓe mbayi worɓe babaɓe mbawka weñodir ko gonga mbawka weñodir ayi sa ƴeewi hakkunde hono yimɓe no mbaadi a yiyat ɓeɗo ina mbawri ni ɓen ina mbawri ni kono noon maw ar joni so Allah newni mbiɗen mbawka weñodir ko ɗum waɗi mbiɗa andi no mbawirɗa ni eno Allah hokkirma ni foof so rewɓe garani ala ko gasata ɗum noon aɗa wawi dillinde hade Fatimata yettade kadi mone mabɓe fof weddo hen dande mum no hannirta ni en bisimilla maɗa ɗum noon Bokka Balde heddito kaɓirɗe to musidɗo moɗon Yero Oumar Diallo e sawto Adama Balde ɗum noon seydi Balde mbasa gugnade omo sawdodire e joom galle makko e cuddiɗo Fatimata ne yettima ɗum noon tigui Bokka Balde wonay heblude gueɗe ɗe no hannirta ni en mbawen yewtide e ɓiɓɓe fulɓe ɓe wimi noon e wimami ɓe mbasa tigui yaarude banggue goto yoɓe gon wimi e wimami kamɓe fof ɓe ketto nde wonde no mbirumi nane ni so tawi hoddu yeehi ha naati suudu Kaaba ndun ɗon mbiɗa sikki natti hoɗande nofru ndu malaka ɗum noon bisimilla ma Jeemi Bambara. wambaɓe rewɓe aw ko hakke to polo o yeɓa mane kakkuma yee nde wonno ɓagata ina moƴƴina sina jomum to bangge ɓoggi hoto to miɗo noddat ɗo halifaɓe men diine wirniɓe ɓen potani wi'ede maayi nattirten ko Guinée Bissau suudu Alpha Kataba e hoddiɓe mum e ɓiɓɓe mum e taniraɓe mum so en gimmima ɗon Alpha Aliou Wakkaba e ɓiɓɓe mum e hoddiɓe mum e taniraɓe mum so en gimmima ɗon Ceerno Boubacar Tanton Kose Mbaalo e ɓiɓɓe mum e waaɗiraɓe mum e taniraɓe e hoddiɓe so en gimmima ɗon Ceerno Saliou Kuncumpa e ɓiɓɓe mum e taniraɓe mum e hoddiɓe en garti he Alaji Mouhamadou Ngari Kambore on ko Kambore honno kanko jibini aali en o jibini Ndunguuri on woni yaatigi am e nder Kambore o hooti lakata sahalal baynal goɗɗungol ngol alda e baynaali so en gimmima ɗon
ceerno Mamma Samba Sinthia Moussa e ɓiɓɓe mum e taaniraaɓe e hoddiiɓe en naatti jooni e leydi Sénégal Casamance Kolda Alaji Mouhammad Lamine Djoubayrou he ɓiɓɓe mum ceerno Mamadou Julde he ɓiɓɓe mum e taaniraaɓe e hoddiiɓe ceerno Camara ko hono noon ceerno Saliou Diawo en ginnima en jeehi haa to Sénégal Alaji Saydou Nourou Tall sa noddi on ceernajo a noddi maayo annduɓe o jibinani mi Muntaga Tall yeeso moon taw en ke ñaakiri woni won mbaɓe rewɓe so noddi Alaji Yero Oumar Diallo Samba Salamata on juumani oɗon gandi o ɓooyi nodduɗen e nder radio Sénégal ko wona hande no o wiiri on ni hirde wotere mbiyetenode duɗal almuɓe faandu almuɓe o ɓooyi en noddude eɗen jewta e makko émission makko mbiyeten suukara émission mi ɓeydi nden dande hande e émission Yero Oumar Diallo kañum wiyete suukara émission ji aduna duuɓi nogas e goo gila o natti e radio gandal mum pehe mum moƴƴere mum kala ko lamdiɗa omo andi walla o julɓe mo Allah tagiri moƴƴere mo Allah tagiri ɓuure gorko daɓɓo juutta pehe nango kammuji babbiragal ñama kala e ñagotoɗo so en ginnima ɗon mi nodda wuurɓe ha hande lontiɓe ñalowma ñalluɗo hande o en gari e ceerno Ali Diallo e Alaji Mouhammadou ɓe mbiyano ɗum Mamadou Wagge so ɗon ɗanni Alaji Mouhammadou Diallo joom soɓɓulde en gari e Sérifou Chefouna e Hamba Sérifou e nder suufu aɗa andi hoddu wi hoɗantamo ala hoɗande ñande Allah wende tawɗa hodduɗi hoɗe e nokku ko haqiqa heeɗi ɗon min beltima tanne ni woni wurde mo ala no foti foof ala ko ɓuuri so pullo seli gaynaka nayyi hoko ɗum firtata musidal men julɓe a serti e hulede a serti e teddinede a serti e wawde a serti e cuusal saabu pullo ko addanta ɗum cuusal ko yarde ɓiram e kosam e nebbam miɗo wondi ɗo hande e fulɓe ɗo ha jeeri min mbaɗino jammaji ɗo wiyete julki to Alaji Birayi Alaji Samba e Silak to Alaji Dawda Ka so ɗon ɗanni min mbaɗino jamanuji hande e nder Welangara e nder Jolof Alaji Demburu min jehino ha to Alaji Ñaaka tonodi Mogere Mbayla ɓeɗo fof fulɓe min jiidi e mabɓe eɓe gondi e gaynakaji kañum en mbiyanmi ferɓe demalde teddini gaynaka bisimillah Sidi Modibo alalam Sidi Modibo duana wallahi Allah bido yewta fulɓe pati aduna ko yewtere alalam walli wawi e duana
Juri Madina alalam sidi mori boduana. Jangi bambada maude boyai sudu kaba boyai ha Madina boasi aminadi alalam walli wawe duana. Wallahi Allah alalam sidi mori boduana. Yeyero Umaru Jallo ayaduna ko yewtere yeram jodo nyewte ayaduna ko yewtere Allah Allah walli wawi edwana. kon yombaɓe ko siidi modi bo fotna tuggende inna baaba e aali farkature kamɓe jaltinene mo ɓoggol ngol ɗum e hikka ko duuɓi nogasi nayyi siidi mo Allah siidani min meeɗi hawde e makko to wiyete dabanani e nder Bamako o wi ko an wiyete Jangi Bambaɗo mbimi wallay a juumani o wi hande 5 en gara ko 4 en jottimi hakke ko keppanmi 5 heures o dokkal kay o wuuri ha o maayi hono makko yiyede ɗum mali ene saɗi aduna mi wi on dokkal e cuusal ko kile goto biro goto anniye goto kala ko Allah tagi ko ɗiɗɗiɗi o tagi jemma e ñalawma o tagi wuurde e maayde o tagi giggol e ngañugo o tagi paɗɗu e maayde mo tagi neɗɗo mo waɗani ɗum ɗiɗiji haa ɗi poti nayi gita ɗiɗi noppi ɗiɗi juuɗe ɗiɗi koyɗe ɗiɗi dande wotere ndaren ɓoggol gongol nde en gon hiɗo he Alaji Yero Umaru Diallo hande ko yewtere bisimilla moon. rewɓe wambaɓe gorko bambaɗo on jarama golle mon jooɗi peewi ko ni tigui gurdam welirta hunde nde so tawi kono mbiyeten ni so tawi a ƴetti hono ñulla kosam a waɗi hen woru sukara ɗum natti wonde weeli wiyete ko welunka ko ɗum waɗi hirde nde mbiɗa sikki made noto inde mayre no hannirta ni henna ko kawral pulagu mbimi wime wimami Jangi noon o addi en ha e nder mbundi Mali sibo nawi en ha to Sidi Modi ko gorko galo wonno ko gorko cuusɗo wonno kono mbiɗen heddota koye wadde kono ma heddo e haalede nde wonde aduna ko waɗi tan e haali woni hen haala ka ina gasa ko kanum sakkito kono noon ko golle ɗe gaɗato no hannirta ni caggal nde neɗɗo dillini sababu ɗum noon Jangi Bambaɗo Allah addima aɗa huccodiri e bandiraɓe ɓe ha hande de mi woppinma e bandiraɓe ɓe haade meɗen ruttade e yewtere mbiɗa andi ɓooyata ni kamɓe e koye mabɓe so yeehi ha ɓooyi so woni hedde 11h30 tawɗen mbawi uddidde téléphone o mbawa salmodirde e bandiraɓe ɓe hakke hojomaji 30 walla nde ni ɓuura ɗon tawa ɗon mbawi yewtidde kono noon ko adi ɗum mbawen hettade hono baar goɗɗo rewɓe wambaɓe ɓe mbawa dusde ɓiɓɓe fulɓe ɓe nde wonde hunde nde kono mbiɗa ni ko ɗiɗi ɓaari wonti rimɓe ne ngoodi ina gasa ñeñɓe ɓe ina jogii ko ɓeydata hen no hannirta ni henna ko ɗum waɗi mbimi aduna ma laalde aduna wona lacciri kono ma waɗe laalo wawa tigui regade no hannirta ni henna
woto njaaye koni wambaɓe muñane kam mi yewta seeɗa aduna wurde bona mayde bona fofo ɓuuri bonde ko wayde ñalowma nokku fof ɗo ñalowma meeɗi nattude tan yimɓe nattana so ñalowma belɗo yalti ñamaɗe natti tan yimɓe jalta miɗo wondi ɗo hannde e joom ñalowmaji en wonɓe dadiɓe andi kumi ɗi koɗe ɗiɗi pet ko kumol jande e kumol barke mayde wawi e nabde ko gueɗe tati e nder neɗɗo tew heƴi e ƴiƴam majja kono nde wawa majjinde inde ko tamalde so fiyama tan umana mi siwtori yiɗɓe men en gari e seega paama on seega mbiyan mi ceekoɗo frontiére ji hakkude muɗum e leyɗe en ena artira gande belɗe nande e nder radio suudu Kolda ko wiyete pulaar ko galoŋaji mum he ɓure mum he cuuɗi mum he teddungal mum ɗum woni bottari Yero Oumar Diallo hirande Yero Oumar Diallo yawari laaɓi ɓe jotto e mbima ko jikke ɓuuri jawdi jangi bambaɗo yeddu sehlagal wasuɓe ɗiɗo battane ala a alani ala so ñamani naati hakkudeji men sina goɗɗo dari hakkudeji men lakar heɓa koɗo min mi yaafota ko mami yoɓe anna ala ko yoɓi de ɗum ɗi tiiɗi he jalluɓe ɗe to banggue ɓoggi hoddoto mi yeehi ha Madina Yero Fula Subba Mbaalo e Alhuseyni Mbaalo ɓe ko ɓe moƴƴuɓe mbunka mawɗo en gari e Kumba on wiyete Kumba Ndiaye e Bala Kumba Mouja Bala waɗɗo nangue nanguede askinali dilla ɓe mbiya ɗum egga masoraji ndeke honno masoraji kañum mbiya noon sumaral wahoɓe kono ko wagarewal jooɗiɓe ɓenduki ɓadiki leydi fof tinki sammuɗo min Alaji Jengi Bambar miɗo ñaagui Allah ñagani kam Allah tawa mi yawani mayde mi ɓooya on yimande mi ɓooya on yewtande ɓoggi hodduɗi ceerno Ousmane Leŋeyel Mahamadou moƴƴo Yero mawɗo o Saare Samba en
ina wondi ɗon e bammum ina wiye Moussa Mbaalo soɗon ɓenni ha hande en garti e Alaji Illaji e Alaji Samba Taliyel e Faran Dembu resi rewɓe mum ɗum woni Boobo ɓe mbiyeteɗo Dieynaba rewɓe ñalowma ñalluɗo hande o neɗɗo welti sanne saabu hoɗande fof nde natuɗa andi rewɓe ko jikkuji nayi ɓe jogui mo jikku ullundu mo jikku mbeewa mo jikku mbabba mo jikku nagge sa heeɓi mo jikku ullundu sa heeɓi koɗo mbiya ɗumen keeɓi koɗo wiya tan heeɓi koɗo o hulluto ha mo wujjoto jawdi ma ndi o nelda to galle bamum walla mo mofta ɗum woni jikku ullundu tampanta hay goto ɗo jiiɗa ɗum fof hoore mum huttanta wiyo noon kañum ɓuuri ƴujje kulle ɗe fof kañum ɓuuri ƴoƴje kono he godorol kañum tan tawta hoore mum ponowol oto ina noti ɗum e godorol so ɗon ɗanni mo jikku rawandu kala ko waɗi e nder saare nde kañum arta fillano on jottako mo jikku mbeewa a haalnat ɗum konngol ngol a yiiɗa bamma nana mo yaltata boowal o wiya mi watta ko mbiɗa ko heddiɓe lamdo ko woni o fillo marta gunɗo jikku nagge so nagge jibini wurna ɓinguel mum wurna ɓinguel janayle kañum wiyete ɗi kiñi kette gallaɗi jooɗi kañum wiyete jaatigui unani kono koɗo mum waldani ɓe mbi cuure ko nayyi kombe ko nayyi ko dondiɗi cakaɗi kono ko tambiɗi kiirimeji ɗi mbeeɗi Allah juuɗe ɗi keɓani ɗi ballitori e ñuñaɗi e ɗi beeli e cogolonde sakko e ƴongale ɗi ngala lamde ɗi ngala lamureji so ɗi dañi kala ɗi daari yeeso moon rewɓe wambaɓe hay ɗum keppani enen gondi hande Iyero Oumar Diallo wambaɓe nde tuggere ko min fengi ɗum oɗo gorko pullo mo nanɗon min en mbaɗi inde mum he ɓoggol he min fengi ɓoggol ngol en 85 he joni ko gaddumi ɓoggi kanji 9 ɗi goɗɗo moyɗa fodde oɗo pullo gorko Allah taganimo teddile omo jooɗi to wiyete Barcelona toon jaatigi am woni Oumar Alhaji Dembayel mi ruttima to worɓe men dadiɓe gonɓe hande leyɗe tubakoɓe waɗene ɓe aɗa andi ɓiɓɓe worɓe mbaɗi kono pucci kursi so kursi ene waɗe a yiyat pucci kewɗi baɓɓe kono daɗo ɗi ene lime Oumar Alhaji Dembayel daɗaka hakkillam joofi to he baydi kande e nder Barcelona omo jooɗi garanoje leydi Espagne Alassane Kande joom saare Mamadou Sadio omo jooɗiɗo wiyeteɗo garañoje soɗon ɓenni musidɗo men julɓe ko ni ɓuuri welde so mbaɗodi waɗi dillere to caggal galleji walla to caggal to ɓe mbiya gorko ina metti fernude soko ndeyri soko gordi saabu debbo o kala ko gollata goddi ndi no wawi gollude ko ɓuri ɗum bonde ɗum addi so luuki tan yimɓe noddata ko gorko ɓoggi hodduɗi ena ara ɗo e ceerno Falli Diawa ceernajo mawɗo ɓe gari e kaw am ceerno Fodé Mbaalo e Mamadou o resi debbo ɗi wiye Kadijatu soɗon ɓenni yaware laaɓi Ousmane Kande ɓe mbiya ɗum Ousmane Sukel Mafanko ɓoggi hodduɗi koko maayi nguru ngu koko maayi leggal hoddungal koko maayi
cegeneji ɗi koko maayi kono ko maayi ɗi gurtinoɗo gurnoɗo fa hande yeeso mum jeddi Allah en gari e moƴƴire pulla e Abdoul Sar Yeroyal e Coumad Men Sar Yeroyal en noddi ministre joom kolli o on o yiyete Sirifou Bambaɗo omo Sare Kuuɓe neɗɗo hoɗa hoddu ha wona ministre Sirifou gañima mo waɗi bi ɗoftade janngude ha ɗigga ɗo yaari kala rokke ngaari Sirifou Bambaɗo Bambaɓe rewɓe bisimilla on en jii denɗi Yero Oumar Diallo ɗo jooɗi